الرحيم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإيمان. إرتهاب جلبتين بالسلام عليكم ورحمة الله. عند بين التوكيتني كلارني توحيد وريتين قالتني. عند بين دون كلارني واتو ركن والنائب والها دفتر ميدن كلارني نلاب. وان تقلدون Allah tagi be der bibbe adama subti be der bibbe adama wurtini be fere dum e woni ferdugo mabbe do wato kambe on be keftirta Allah ha dewal arande kam bi adama ko annabojo wala o heftar rabbu kam dun ko annabojo wala o heftar rabbu kam dun o heftan won motagimo to don mari aklu salim kam o heftan fatar woni motagimo amma noy Allah rewrete dume Allah bo way dume o yidi do ka heftata ko sai ha nulabe do sai kam betan foti yeccugo ma ndani Allah yidi do bo Allah yida do o wi be rewira mo be mai do bo o wi haram tabat do kam heftata ko sai ha nulabe do daimbe mallum el fere ngara ngama mon o wi amon inni zahibun ila rabbi nene kanko dilli ya jawmi ko wari ne o fewon ko metala on mako yotti yasi kamero bami yetti mon do o fewon wala mo foti heftugo nda ko huwete mbarjari hebe nda ko huwete yara aljanna nda ko huwete yaran hite ko moyjo heftata dum sai annabojo nulado mo waddinta min dina bana ummatore men do enen de annabijo sallallahu alaihi wasallam ummatore nilaga labiyetedo muhammad wala no en keftirano Allah rewre sai ha muhammad sallallahu alaihi wasallam to do hani en pina enana be woni annabo en e Allah woni hala mabbe o yecci amen yo kambe on tokketebe kambe on yattetebe nden kam hani en anda moy on annabojo e an moy on nilado kade en biata moy on nilado e nilado do o nilama ha o wadda dume nilado do en anda nilado kam amma dume na to be bima be nili wayne hama to hala fere o yeccete to hunde o waddi e amma be nilama o wara non tan o wara be nili mo hama da do o wara o sala ha sera ma ko a anda ko dume do kam den kam be nilay mo hama to be nili mo kam wodi ko wadda to o wiete hala to o waddinte huude ɓe mbiya nda ko ɓe mbimi watta to annabo en bo Allah nili ɓe ha min ha ɓe gara ɓe gecca min kuuje ɗiɗi ɗumejum ko Allah yiɗi yerdi be ko Allah wayi ɗo on kamɓe kam Allah yiɗi yerdi kam kamɓe tan yotti su goɗɗo fotan yeyo nda doware kasare mbarjari mare ni to a jangine fadiri ha kikiɗe to ha kikiɗe bana hadisol annabijo to a jangi hande sayyidul istinfar ado mari imanu ado yaddigini fakat annabi jor wi dum do nyalla haira to fototiri amaya goddo aljanna to a jangi dum nange muti bo wato ado mari yaqin labbum annabi jo wi a yerdi a goddo aljanna ha weta sayyidul istinfar wala mo foti wi ado sai annabi jo to mallum wi dum bo men biya daru anila mana to wi men on ilama men biya kai الذي من ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وكاتم النبيين دين كم النبو انتمي كم نلاه دوارنا نايو كل مرسل نبي ناكو موين نلاه دومي نكو النبو جو قولوا لا امي نلقو بنيلي قولوا نا النبو جو تو انديك اللبي النبو انتمي ساكو ابي نيلي تو بنيلي مابو ko a waddi fuɗa ɗum diina
alorna ko annabi jowi on diina alorna ko Allah wi do on diina paame derdiraabe tangaani men wahama goddo wara ko yetti men fu be do yara men balisan hendu to wari ngal yaani hendu to wari ngal yaani nanon julɗo muminijo o jaɓata diina maako sey bil adilla sey dalila hujja labka qati'a tawo ka geddol fu awa geddi fu ɗume ko waɗi Allah wi na timmi annabijo sahi o wi timmi alal ayni warras ɗo on diina meɗen derɗiraɓe mallum to wari ɗo o wara o yetta men ko Allah wi annabijo wi na o wiya yo walojo feere wi to a jangi duware nde hande to a taskani yimɓe masalan ba goɗɗo wari jotta ferli kosɗe muɗum joɗi nder julurde o ɗo waaja o wi yo hande imamu shafi wi to a taskani yimɓe mawlidi a waɗani ɓe ñamdu a weƴitini ɓe daage a ñande dargal o a wato ma wato a ɗon nder ɓeen ma siddiqina wa shuhada'i wa salihin o wi bani nanu de noyne a wiyata goɗɗo ɗon ɓe siddiqin ɓe shuhada seydiɓe ha uudu ɗo aɗon ɓe maɓɓe nonnoon salihi en mumini aɗon ɓe maɓɓe nden modibbo on wi ɗum na Allah wi na annabijo wi modibbo may ha toye Allah yetti mo noon may waɗan billahi aleykum paame to goɗɗo wima nda mbar jaari hunde sey ɓe en jangata haala maɓɓe hande ɗo miyiɗi hokka mum ɗaida a se diina kam mallum kam yottina ko Allah wi ɓe nilaɗo Allah ko wi ha sa ko ɗon diina amma ɓe inventata kamɓe diina ɓe gadda to ɓe invente a tokkiɓe bo saru arbaban an bo sara rabbal lak an bo goɗɗo may warti jomirawo aw saru arbaban lakum to ɓe ɗume ɗum goɗɗon to o waddinima masalan o wima salatuol kazawol nda inde magol kazawol allah wiyay annabijo wiyay to a jangigol ɗo fotan ɓe ɓuran to a jangi qur'anu ujune capanɗe jeego salatuol may mbar jaari nden bo an bo a nani qur'anu noye a nani qur'anu ɗo to a jangide alifi gotel ko har feere woore fu mbar jaari sappo to a jangi karfeje tati aɗon mari mbar jaari capa tati nden a wowino jango kisuɓeje ɗiɗi allah andi karfeje noye nden a nani jangande woore ɓuri qur'anu ujune capanɗe jeego to a yaqiɗini noon kam a tabitini noon ɗo est ce que a jangan qur'anu wala haaji mabɓe qur'anu nde ka o sendirima ɓe deftere allah o watima ha allah wiyay annabijo wayi kanju bona ɗum dina wala mbar jaari innama a wuri deftere allah tan a yari bona ngam daga to aɗon mari hakkilo goɗɗo wima nda hunde nde waddama nde ɓuri bolwe allah bolwe annabijo ma noy amma ɓe mbi nde ɓuri bolwe allah nden an aɓe ñayti ha allah yo hakkilo ma wonni wata warti ñaytanga e watol ha ɓe jaarima fo na noon wonu insanan qawiyan ala dinika ya abdullah qable an tamut daga yeeso am yonki ɗon nder ɓare ɓandu ha ɗo e mbi arrukunu raabe al imanu birrusul nuɗɗin ko nulaaɓe moye niliɓe allahu tabaraka wa taala niliɓe to ilal khalq wato ha bani adam allah niliɓe ha meɗen ha ɓe gara ɗume ha ɓe gara ɓe gurdina men ñimre ɓe jara men ha jayno ase walano en keftira lawol aljanna laaɓa tal en keɓa en dilla aljanna sey to en tokki lawol maɓɓe kanjo o wimen yo ahlu sunna wal jamaa paame jawmu deftere ɗo kayifijo kala nde o wari yeccugoma haala ko kaye ha nder deftere maako sey o wiyama ndano ahlu sunna wal jamaa goni to a woni noon on ahlu sunna tokkago deftere allah e sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam a wala ardiɗo bo ko moye ha dina ka sey mouhammad sallallahu alayhi wa sallam ko moye wala cheikhu feere a tokki sam cheikhu ka wara yettama ko annabijo wi kalas allah wi kalas cheikhu ma ɗo on modibbo am cheikhu am ɗo ɗume kay na ko o wi fo min kam mi jaɓata sey to wiyam allah wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi kanjo wima ahlu sunna wal jamaa yuminuna wa yatakituna itiqadan jaziman bi anna allaha tabaraka wa ta'ala arsala ila ibadihi min safawati lkhalq o wi goɗɗo muminijo to ahlu sunna wal jamaa kam
kanko kam o nuddina o habba der bernde mako to o muminijo de o goddo ali sunna wato o habba der bernde mako o taynoro fakat allanili himbe labbe ha takle mako allanili himbe labbe tal ha dina do kam e kambe kan ko be mbima patbe majjata be gala testande ha yeccugo ma to wari yeccugo halani nilado jotta annabi sallallahu alaihi wasallam to wari yeccugo ma halani kongol wurtata dem gal mako do allah on bimo wiyam o wala testande na o yigi ha o wiya ni sai o wini annabi jo kan nanon ha dina ka mi kai na do mi yidi wigo mun kai na annabi jo kam to o wari o do yecca mani wala ko wurtata dem gal mako sai allah wi allah ko wi tan o wiyata o besdata ustata kambe o kan ko onni laado ha meden Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajo Allah wi wama yandiqu anil hawa in huwa illa wahyu to den kam sai en jaba bole mako to dum tabiti daga ha mako sai Allah wi men yo jawmu jottere do wi amen afwan rusulan mubashirin wa munzirin wa tu'atan ila dinil haqq li hidayatil bashari wa ikhrajihim min adh-dhulumati ila an-nur rusulan nulabe be ngari ha be ceyna men kala to ni amuminijo a jabi ko annabi jo wi wallahi khairu fada hebi dalu beldi tawtol talaka ko sam koko watte a nyaman a yaran to weti welo billima to a bebi ko mama yawe bu biriji ha gram marché do ko petit marché do biriji sedda be namadi sedda cekko ma pepete do be wadda dankali do haya billahi be haura ikko be anda kambe dum baba wala on watti dum be numa hunde welde mere be nyama hare tuma be wa be mo be fija bikko be nata bikko je nyami kusel be gerto defu be do fija do dar kambe be anda wala ko yaari be afamina be hari bo be jara ndiyam mabbe be fifa bo dumereni be mari dina na be ngala dina na to yidi be nyama ko be nyami fu wallahi to be ngala dina be masibo taybe be ummidal be fir'auna dar masibo taybe bebo ko be nyaami fu be ummida be jaabe Allah be sendiri be may babbe me day nanugo bone to be naati aljana be jama be useni on meri non nanugo bone na be biya daga be danya be me day andugo bone o bo beldum je onani fu be wurtinamo ha dambugal jahannama na o yaasi be biya meri nanugo beldum ha duniya na o be daga o danya der hite o danya der dam do tunu Allah nana beldum kanjo o wima ha do anna nula be do derdirabe be ceena muminijo mayru ba waydo a jabi gonga e mi jabi a yerdi deftere Allah mi yerdi a yerdi hande ko annabi jobi wallahi mi yerdi a watabitu aku sey ko annabi annabi jobi mi rewrata Allah to seyu nyande to a fotti be Allah nanan be do on seyori mamu bashirin nden wa munzirin a gautini Allah kai a yerti ko annabi jawi kani ka alama mi jabay mi numay ni dina fere do mi yorata Allah be man mi ka wala mi dom tay baba am do wadani kanjin tan mi tokki to be biya ma to amairi bani a yaran bone do bo be waggini fakat to amairi bani bo a yaran bone ngam be lanu gallito abana sai to be gadi no sai to be tokki annabi do kan tokka be ngam na ka be bo en tokki ngam be tokkake ni lana do men be tokkake ni lana do men watta en tokka be amato be tokkai kam dina kam be tokkata goddo inna ma annabi jo tan tokketedo sallallahu alaihi wasallam do no wi men yo wa tu'atan ila dinil haqq annabo en nulabe do wala habe yonirta sai dina gonga kanjon kugal mabbe derdirabe li hidayatil bashari be kanda bibbe adama wa ikhrajihim min adh-dhulumati ila an-nur be gurtina men daga nyibe larule atawa himbe jahiliyen mallum mabbe ma jahilijo Allah reenu amen wo wara tan o joda ha der fatude jotta der ladde do pat burna bani Allah meedi be der gaw der ta alhamdulillah jotta ka be babati mu ko wadi mallum je wara ta biya riski nan himbe joda wada rito o winda jari wadudo ko moy wada riska ko ka wayido janginta himbe dawa itini o janginta himbe laleri o janginta wala deftere ni o janginta ko to o wari ni o do hokka mon o riskinan o renal masibo o renal jargina wala ko o futi renugo aina Allahu azza wa jalla to Allah kadi
Do to en jottini mallumen do en gatti mallumen je yetta men dume allawi annabi jo wi do on en kisata dargal ta en jabana mallumen je yetta men be diskina men inna ma diskino dum Allah tabaaraka wa ta'ala no allawi men wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin Allah huwa ar-razzaq aina abdu huwa ar-razzaq wahda kan ko dem diskino to do famu derdam ta wala majina hore ma mere kan jo wi ma yo wa ikhrajuhum min az-zulumat be gurtira himbe nyibe ila nuri be jara himbe ha wato an-nura be gurtira himbe nyibe kambe be jara himbe an-nura be gurtira himbe ha shirk nyibre balere kurum do bilillahi ho ni bingel danye petel ni ngel umma be gadda do be bila mallum do wara hokka be bila o wadda be bila o wadda halagare be bila sardi be bila o wadda jeke be bila o wadda dande bingel do wari ni boggol do nangi dande o do yara bone mere dum lawru boro billahi alay ko yurmini mon ban aina allah aina allah azza wa jalla al khaliq al jabbar فعال لما يريد هل نحن عندنا العقول لا عقل موجود لكن ليس عقلا سليما حكيلو كان دون امانغو هيساي غو هيساي سام غال كوادي غو هيسناي ما شركو كان دير مودي به دون دي كولتاما هارا شركو دين ا يارا حكيلو ما هاتنا ا ورتيني هورما انكا مينين مين بيني مين تاي تو باني بي بي النبي جو بي بيني بي تاي بي مايري بي ماي بي جاري بوني الله بو يتي مين دفتري هادا جات to do on tedirabe mbatu akilo fa kana dawatuhum wa to eunandu annabo endo in kada lil umam min ashirki wal wasani kambe tabe ngari do nulabe kai be hisna himbe bimana be choftina himbe be ndasama be ngurtina ma de shirku hande shirku to je hawlan ko alla be in lawru wasaniya do ba fudum labbi on ba wigo yo hande rewa foto heba fotoyel fere do rewa bane en yeta jota himbe ngatta bila fotoji fere asu dum juldote wara banta tijja foto wadi julde ni woyto billahi alayka aina allah aina al khaliq al jabbar to lololo annabo en kam gara ndiwadu kambe on nulabe kambe kambe gara de ndiwado pat wa tadhir al mujtal al mujtamaat min al tahabbin al tahallul wal fasad be gara ben labina himbe tal ha dume wato be choftina himbe ha bonon dadi do patde gurtina be hande be labbina be tahallul do alabbina goddo tatal takhallusan on maana ma a softina muhammad sibofu bonon da pat a be ittina himbe be yow be atta himbe do lawol lambe tal ni annabo en gatta alayhi musallam wassalam ndeno wi men yo wa annahum ballagu risala wala annabo to be nili o yottina de kana en to en mai kam hujjakatimi wala annabo je benili yottina wala mo benili fu yottina to dede la be mbato hakilo haado wa adul amana wa nasahul umamahum e kok amana patti allah hokkibe be yottini be ngalani himbe nasiya ko ame tam annabi nuh dubi ujunere o ewni himbe dubi chapai joi wala o ewni be jemma o ewni be nange o ewni be sirri o holi par o wadi o yettimi Allah yettimi dum ha qur'an o yewni be nyaloma nanu o yewni be nyaloma o yewni be jemma o sirribe o holi afamina wa to fa'al kullu zuruf wala wakati je o yewnaibe fu dubi ujunere dubi chapande je wala moti be bi o heba himbe buri chapaye jetati ko wadi do patto heba himbe buri himbe chapande jeta subhanallah ai ase ko woni do ma an mallum jangunu himbe mo yidi ma kalas mo sali go kan ko andi an ka ko won do ma to Allah andi ni ma ballingo anni walau aya to aya gotel andi yottunu himbe en batto akino tedila na on yiko en nanta do na jotta do der gabu ya tawa fakkat be yima gonga afalaino ado yidi bo yakima gabri go mabbita hurta wara jaba gonga watta ko fay no yani nanu ayerda jaba amara imanu ahisna hore ma darbe ngam dume an on sababu hisnu go hore ma gaba law ki makki hada do on tedirabe nden o wi men ha do
ebe wajahadu fillahi haqqa jihadi be tidi ha tida do deyde no andi tidan hu eba no andi tidan fu fahum masumuna min azzalal kambe do Allah reni be hata stande ko dere bembo bembo fata hako be biata ma kakkala ko be bima fu dum goga Allah on wiibe be bi ama non mai sai ajabatan fi tablighir risalati fi tablighir risalati ma yauti godilal mabbe kam bembo fata haton kam anda bana kuje duniya non non odo yahani o wada jingoni o lukka ma amma hako yete ta mahala dina kam zalal wala tun tastande wala ha annabo to do won wato odo yete ma fi tablighir risalati wa kada ja'u bidala'in barihatin tadullu ala sidqihim be gaddi hujjaji bangudi labbi tal ha honla ma fakkat do gonga be ngol sai to akido ma adare ajabi gonga mai be gaddi hujjaji labbi tal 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 annabo en nurabe kuko be yeccai hunde lamde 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 tal mo mari akido kan tonani ha bernde munta amma bilki jo mo Allah udirnai dum khairu boyari bo konani kuna wistira dum bawana wodi dudde nani annabo en mai salibe to don wala yufarriquna baina ahadin min rusuli waman kafara biwahidin minhum faqad kafara billahi ta'ala wa bi jami'ir rusuli qala allah tabaraka wa ta'ala innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina allahi wa rusuli wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila annabo en do to be nila nila be do pat sai anudina be pat ko inde mabbe sanji haa awolde wobbe fere to a tabbitini dum annabojo mayo be bolwani ko inde ma ko sanji sai anudina mo be inde mai ko lesdi fere ayayi ayayi lesdi fere masalan kambe kam dum français tan be bolwata be andai wi go isa do sai be do biya jesi aka bi kai kam ni ina jesi a hofri ah malabo anani nutin go jezi a jangwa bi sai a mission be bi anuki na jezi do bo a hufi fa ah didi yete ka sai ne anuki na jezi o dume oni la do Allah anuki na deftere jezi jipi do ma ko dinjila de pan mare gonga woni ha mare sai ko be bonni a yerta dum bolwe Allah jipi do jezi a yerta bo jezi oni la do Allah o don der ulul azmi burtube annabo en jo ba ko tammina no go yeso odon der mabbe a yerta do a tabitina dina to ya dinar to dina mabbe moytama dina annabijo sallallahu alaihi wasallam tabitina ma moyti dina ji dutudi fu a rewra be dina muhammad sallallahu alaihi wasallam kalas bani an kunirta annabo annabojo goto to a vi min kam be pandino din be banda annabojo kaza minani inde mako masala inde mako ni minani be bi en français ko to daga nyande mai do dina islam ka fiddi sai anudina annabo jotta kan sai no a biya Allah min kan kala mo anili annabojo mo mi andi be mi nani mo be mi nani mo par mi nudiri mo ha bernde am be mi andi bo mi nudini be bo kambe bo tafsidan goto goto kala asiuti la asiuti andi be Allah be Allah andi anudini be Allah to won mo anili mi andi mo mi andamo mi nudini be ebe mi andi bo inde mabbe do Isa mi nuddini mo Musa mi nuddini mo Ibrahim mi nuddini mo Nuh mi nuddini mo be pat daga Adam ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam al anbiya wal mursalin abiya be fu mabbe mi nuddini be wala goto mi fufre gam ha mi yettama hak kambe on yo hakune men be rabbul alamin kambe on gaddinta men ko Allah yidi Allah wayi to anu ina be kano ha hirtirta Allah no rewlete mimima a heftan Allah ha kanko tagima kanko tagi asama kanko tagi kuje pat kanko mari kanko watta ko o yidi ha kuude mako pat a heftiran mo amma heftugo o yidi o rewre ni ni bo haram o hadi dum dum wattake do ka sai hanu labe do ka heftata dum hore ma amma fere ma to yidi ayya annabo jo sam yaw der pikme en do ayya der ladde ayya na tawbe don darni kindil fere gunkel fere be don dewa a tawani hitande be don mari julde mabbe to dotti wa fere nayo be jaata be garade suudu be dewa be keban ni ko be dewa kam dole mabbe ngam yo bi adama tagirama be o rewan to rewai Allah bo heban ko rewa to yidi goddo laawle himbe je ngida juulugo ngida ibada do a tawa huunde duniya je suklimo do jodi bana to muminijo juulai to wadai kuje duniya mako
ngam dume ngam o suglorto o rewa hunde mai warta kay ron o rewa ngam mi wartinan mo hunde de o suglan do dume al an ta mi jangini mon haado e mi yetti mon yo lawru do noy nay aliha tahut al andad al arbab labbi do nay do kala lawru fu besmaaji wonata lawru ko nyeru to atay ko do suglani hunde de hadi mo ibada ni atawa nda haabe hosi nda ha anda to atay goddo o do wada hunde o do tammorini de riskinal mo ko de faddan masibo fere tatawa mo de warta ni mo haliya aina to hunde on kayre be hore mare de wi o rewande den o rewine malla bo o rewine de yerdi o rewande kayre be hore mare do bo dafu malla bo kay kanko kam goddo waddan salatuol on wi anda bar jari salatuol mai ni on salatuol mai bar jari magul to ayay dargal do Allah hokkete bar jari ni ayardi ajabi o wartini ma arbab ay kala lawru fu wurta hales do ko nweru lawru ndu do mari han wurtata ha qur'anu ha der nay do tan lawru ndu a wadi fu a tawan ndu do mari yo hande da ha ndu wurti les kaza ha ayaje nay mi yetti mon de dumer be dumer mi wi mon arande mi mon al aliha baumai at-tahut baumai al-andad baumai al-arba naydo mandedum tumta on gijjita tigi ha hore modon on tawan to on kefti ko ndue lawru ko lesmai to goddo waddini ma hunde shirku ni a hetta to goddo waddini ma hunde shirku ni ha ngandi ma mabbiti to amma en dombol wa hala annabo en gam ko de ngaddi dum annabo en kan don den tintamin ko larani shirku to ha do wi men yo jomira to annabo en me passe en ina be Allah wi innal ladina yakfuruna billah ben ton hande hufran be Allah wa rusuli en nulabe mako den wa yuriduna an yufarriqu baina Allah wa rusuli be gidi be tendira Allah en nulabe mudu banedo sendirgo Allah en wato be dewa Allah ko luti annabo en innabe wato annabo en gala amma be dewa Allah hausa en biata ne mo hausa o wiya o wiya ya kirkiro ayti ne wato kirkiro ado o fabirki dewete do mako be wore mako billahi ali sinata o fabirki kam alla no kanko o yecca ndano o yidi ndako o wayi nden wodi mo nila ta wattina ma nden an abi annabo en cotta an fu a rewan alla aya nata den wadata amma jilawa ni kanjo o wima yo be tendira alla be nulaɓe mum bimana ɓe ndewa Allah ko luti annabo en malla bo kayi nanon ɓe gatta Allah wiɓe na malla bo wa yaquluna ɓe mbiya numinu bi badin wa nakfuru bi badin ɗobo ɗobo ɓe mbiya kayi bana annabijo sallallah alah sallam anilama ha madina ha makka kadi o wari o waɗi fi mako bo ha madina o egguiti ha ton ha ton ɗo nawtay yahuda na ɓe mbiya kayi minen kam na min nuɗɗinema an amma min ɗon nuɗɗini hande annabi Musa min ɗon jogui tawreta ɓe kufri to gam ɓe kufrani ɗume ɓe kufrani annabo en pat gam ɓe kufrani annabojo goto jotta ka a wiya min kam ɗon nuɗɗini annabijo Muhammad sallallah alah sallam amma mi nuɗɗinayi annabi Musa jam anta kafir annabo en pat sa a yerda ɓe fo a nuɗɗina ɓe a yerda ko ɓe mbi sa amana ɗo kanjo Allah wi men yo wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd min nuddina wobbe min kufrana wobbe bo ni wato be bi wa yuriduna den be gidi yo an yattakhidhu bayna dhalika sabila nanu de an yattakhidhu bayna dhalika sabila to dhalika do dum dume bayna al-kufri wal iman wato hakkude keferaku mabɓe ɗo be nuɗɗingo ɗo to ton woyɓe goni nden ɓe ndewan allah bo caka mai bayna alkufri wal iman nda ɓe kufrani o ɓe nuɗɗini o nda nuɗɗingo ɗo na iman ɓe nuɗɗini annabojo ɗo o bo ɓe kufrani mo ɗo bo na keferaku nden ka to ɓe nuɗɗini goto ɓe kufrani o sai ɓe sotta ha iman ɗo ɓe garta ha kufru ɗo tan mafu hada huwa kanjo allah ceniɗo wimen ha ɗo jomirawo wimen wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika bayna alkufri wal iman woy sabilan sabilan ɗo ɗarigal ila aljanna wato ɗariga lawol ngol yarataɓe ha allah allah yerda kuuɗe mabɓe ɗo kanjum sabilan toy sabila ɗo wala sabil hada kufrum billahi azza wa jalla
gabe kufra ni annabojo goto den jomirawe to tolipa ni be mai kam habe mai allabi ulaika bentuma humul kafiruna haqa be on he fer billah untal wala sekos nudini annabojo fere ati goddo kafiruna haqa den wa atadana min tiryani lil kafirina he ferbe azaban muhinan yangada ande jawnoha yangada mai do banoro masala manna mai example tumi wonna mun goddo de ay be nangi mo akari fu himbe patari be fi mo habe so mi opado iya yota ka fi mo biya kamene kam so mi fi gomo yota ka fi ko ware itelim se mako borte mo bandu men bawo pi de bodu men yota kam mustu ay to amma mustu la ila ka tanu mo example tan do anima de buri non ala ila ka sai Allah andi goddo nati yite be yarni mo bodo der yite wuli mo kam bawo do be bi mustu na holli mustu mai bo na irin mustu jani mata do mustu mai kari wala gada ma Allah reno am to kanji o bi men ha do do jomirawo wi men be do heferbe fakat be do mari yangada bo Allah do siriani be taskari be to be bi ma Allah siriani goddo mun mai halli to dum bernari mboni ma di wala ba mari yoro to be bi ma yo ardido lesdio na jipata ma ko no sudu ma wata nanda ta ciurel ma wata do fakat dubur ngam ardido lesdio jipinta ma ande daraja ma fere jotta bana himbe duniya do bana pap dillata ya haibe do be bi to yahi ha o jipa wuro je o yata do be bi sabe so na mo mota ga goddo mede wakugo kanga do fakat do ka duniya ho sabe tappa mota do wadaga kanka wala mo medi yabugo do ma ala rai duniya na to e ne to Allah on wernete bo to e noy be bi jotta himbe duniya do pat ardibe duniya do pat be do tefa goddo fere o buri be sembe be ngidi be giama o do wadda masibo duniya be nangamo yangada duniya to be nangi mo no wata ah mbargo tanna to akile en andi ko buri hallugo fu be gadanamo to be tufanmo batal to dume to be gadanamo kes fere ha hore be iya buton hite kuran wada ko yidi na wada ka badal azan inshallah muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ushkuru allah ala ni'mati allati an'ama allah alayhi wallahi gette alla neema di alla hokki mon o yata on jorata on nana jangirde do na wallahi saytu dergal deri on yata kay on anda sam daraja mona alla tenido wala ko do mari daraja ha alla tenido ba goddo on hande o yaa o joda ha alla wi annabi jowi tum berde ba ko do bili ton wallahi taviu atalaka sam wadu hore ma wala jeyni tarande alla jeyni tay ngam khairu para hebi bam yettima do amma kongol mi do yettima do seyto dergal dari atammi go khay atammi wi go fakkar hala non go bam yettima do neema on Allah ndarde imbe jotta gorgira e mon do jodi asira lawdo be do titi lawdo akilay seyto be darni be dogga bogo ran be julaka amma be kebay be nani khairu nan a anda mo irende Allah mo imado se a yettirande Allah a bi Allah tabitina bo hama ngam sheidan wala do jala go do hara gare ngurdam e goddo fere sey yaaki to do maadi ngel wadda kujeji jurgel sarkadum ngel wurtina dum dir en patu akido en kuru Allah joni on jodi do wallahi on anda on kee risku khayr goddo masin Allah fuu wal hado o wiyo den jomira o wiyo walladina amanu be tonno din be billahi wa rusuli be noddini Allah e nulabe Allah de kambe cendiraybe ayda be nuddini Allah e nulabe na jamu be pat wala mo beat to der kam walam yufarribu Allah beddini men yo be cendiray annabo en mebe be cendiray be pat bayna ahadin minhum goto der mabbe be biyay be nuddina e o kam to Allah wi ulaika sawfa yu'tihim Allah tammi hokkugo be ujurahum barjari mabbe den baawo mai Allah wi no wa kana Allahu ghafurur rahim Allah yafan be kam o hinnan be laaru be bo en nani misiriya ni be yangada kan bustu paddo na mabbe be bo be tendira annabo en misir wato kambe bo mi hokkan be barjari timmidindi den bo mi yafan zunubaji mabbe mi hinnan be bo nyande be hinnata jiyabe Allah
Allah wadu min derma amin to do on o wi men wa qad bayyana Allahu ta'ala fi kitabihi al-muhkam moy jogi deftere do amu muhkam mata do wa bayyana Allahu ta'ala fi kitabihi al-muhkam ha deftere ma ko mo'inane dume mo'ininde min bi'isati ar-rusuli al-kiram alla mo iniri deftere mako be demgal nulabe do be ngara be gettande banane warti to ayi qur'anu afamaini afamai tan tajabu yanki ko kodu na to nuddu no tan de parmare de vu inade der irabe jurbe alla wadu men jabo be gonga ndero bi alayhi musallatu wassalam fa qala ta'ala rusulan mubashirin wa munzirin nulabe hande seno be mu'minien be baggina yettube Allah be cali jabugonde li Allah yakuna linnazi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allah azizan hakima nane bodum derdabe Allah tani do wiyo minili annabo endo be gara be cena mon to nudini aljanna do reni mo minili annabo endo kalamu geddo Allah musalibo pabbe baggina dum ngam tata lata hande hujjato Allah nyande dargal sawbi ba'da ar-rusul ba'da ar-rusul dum ba'da irsali ar-rusuli hado wala mako woni hado baaw minili annabo en kam to tabi nyande dargal awara yeldita na minili annabo en na to minili e ko dia faale ko be bi e ko dia nene ko dia to kay modi be ahlus sunna wal jamaa be gettima anane be bi hore mabbe ahlus sunna wal jamaa sunna do lawo dan nabiju jamaa bo be do mofti do deftere Allah be sunna ni lawo Allah be do kawti hatu ko o goto o jamaa kankon to kido sunna kankon to kido sunna kankon jamaa ko o fere ma ko to kido sunna ngam dume o moobi do ko artube to kido nabiju moobi be do kawti do hunde mai kanko bo umidal be ma be dal to do ro ase bawo babigo yo minili annabo en to bawo annabo annabo en bo fakat be jottina be nyukinta gonga kala ko Allah wi be pabbe ngaddan to bawo to annabo en do minili be kam ha bawo avi annabo ni la ma bawo mako wala awara avi ammi afamai dinaka den ka sai aya babal be jangata sai aya babal be bolwata ala Allah ha aya tum tadaru sam fodde ngena ma yimote dirabe sai en pama ase dina do no kawai annabo en tan tokkete kambe tan jattete ha a hebata a ya nyande dangal a yeldita be bi amen nili nulabe ko wadi anani naybe ah min kambe tawai am dunya yake jaman amen ah al ulamau warasatul anbiya e ko de amabe ah malluma goddo bidda kai an fu darani qur'anu annabi jabarai ma bidda in ka be gettaya to an andi akilo go Allah mi hokkima do go heji go heptina ma goga an wona rabitay goga hujja pada wala gam enili annabo awara no awi amalluma ko awatta do kam be bi bawo annabo en bawo annabo en do mi wala hujja mi wiata Allah ko awi do ka annabo en do bi na kai walo jo fere wurtin dum haya min abi a min allabi ayyam mi tokka walo jo mamay dum e Allah wi Allah wi hujja wala bawo minili annabo en mi tokka annabo en hombe biya on pa mina derbirabe nden ka hatay ko ata dina men enen jotta ha bole moy muhammad be deftere nde Allah jippiri do mama alal ayni war rasi derbirabe to do no wi men ha do kanjo o wi men yo ha do annabo en may do hujja wala bawo mabbe wa kana Allahu azizan jomirawo jalido wala mo foti jalugo mo hakiman o goni joto o wadi kugal mako to derirabe en don tokkiti inshallah gam haado en jotti ha wa halu sunna wal jamaa bana hala mai kafere amma kangota ko larani annabo en mai en tammi limtugo annabo en je Allah woni ha qur'anu en tammi limtugo ulul azmi annabo en subabe burtube der annabo en ba mabbe wato darajaaji mabbe Allah on wadi non mai en gerda en tammi nanugo be en tammi bo wato nanugo alkawal galabe kosi yeso Allah e be jottini alkawal mai mana ko be jottina en tammi nanugo insha Allah bi iznillahi azza wa jal aqulu ma tasmauna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma hadina wa hadi bina waj'alna sababan liman ihtada
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصل اللهم بارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين جزاكم الله خيرا.